assalamu alaikum bandiraɓe fulɓe. Oɗo yiyamɓe garago kono mbiɗa andi kay woni garago vraiment no wayri mboyde woni hono wiide baylo ɓuura andirede ko buuse jeeya koko sama minen mbaddi laawol ngol vraiment ko neɗɗo moƴƴo ko musidɗo Hammadou Mayano ono gandi Hammadou Mayano wani kanko kadi o waɗi participé o soodi wutteji association mbo final batade donc jojo ɗo mi hawri e baylo vraiment mi acca mbo salmina ɗon kadi bandiraɓe. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bandiraɓe fulɓe giɗo ko leñol on calminama on juurama on ñagama duwaw yo on ɓeydu daranade leñamago ɓeyde daranade leñal ngol e moƴƴi ceerno machallah ɗo kay moom alhamdulillah ala komin kaali donc mine yiya affaire aji makko ɗi mbo ƴeŋginta yaade ɗi machallah ɗi weeli kam jojo noon min potti ɗo joni ni taw mi wayri mboyde ko kam woni grand am dal kamɓe neyi min arde e ngol lawol ha min jotti machallah ɗo kay moom alhamdulillah ɗo ala ko haale si iwi e kurkol yani e tenten ɗo kay machallah. Assalamu aleykum wa rahmatullah. O jiidango ɓornima wutte min mi wattimade jojo ɗum wari ɗumantin noon logo Soppulo o jiide pulo fof ko goto logo Soppulo arɗo won ɗo ɗum noon vraiment ko jojo ni min e jogui wutte ay wutte oro lees o jii awa ɗo machallah wallahi si ɗum noon bandiraɓe on salmina non vraiment o jarama mi weltima moƴƴa on ya en ɓeyduni wattidirande saaha yo saaha raw yimɓe ɗi jirodiri ɗi pamodiri ɗi jokkodiri so en jokkodiri tan en pamodiri tan ko heewi yahat inchallah. Assalamu aleykum jarama.